hitande 2021 adewna e ganduɗa ko numéro kesso roɓindo moon jaydeji min gadno kala subaka no kewiɗi ceernamma amadou moussa ane aissata ndiaye ari juuɗe adi salade ari ɓiɗɗi ari wadde ko on ari ayaw pin tv ari fukkidinde moon oɗo subaka en jetti allah no fewi kono kay min jarni moon onon ɓe ganduɗa ko rewjiɓe pin tv ndewni gueɗe kala ɓe ganduɗa kayya suuɓiɓe pindi gueya gam humpito min calmini min juurima sikki ala ha joni ganduɗa ko en gatti e roɓindu jeydeji kesso kono kay gatti oɗon fannu dawrugol ɗo e nder leydi sénégal ɓe gatti hen no hannirta ni e oɗo subaka gudditirten ko jeyde enquête ɓe garti koye alhaali ganduɗa ko Karim Wade e oɗon mo ganduɗa ko Halifa Sallah wasde ɗon tigui gadde coppal ganduɗa kayya ko ojede suggoji lekkol laamu Sénégal hitande 2024 woni sababu jeydankoɓe enquête mbi que le cas de Karim ene wayno est ce que beele Karim Wade jogani yaltude e ganduɗa ko oɗon alliance walla mbiyen ngal jaaɗigal makkiya idiya ɗum de wona retrouvaille libéral e wiide jeydankoɓe enquête kono e nder ndeɗo jeyde ene tawe konngui on fanniyanke to banggue dawrugol wiyete ko professeur Moussa Diaw o wi ko tout est négociable en politique en Afrique ɗo e dunde Afrique kala ko jiiɗa ene haaldo ene famodiro e banggue ganduɗa kay ko dawrugol ɗi ko konngui makko ɗum ne tawi nder hello tatabo ndeɗo jeyde enquête e oɗo subaka alarba jaɓanen jeyde le quotidien de Madiambal Diagne ɓe gati tigui ganduɗa ko oɗon réforme électoral mo ganduɗa tigui susnomo to assemblée nationale mo ganduɗa hokkani cofal oɗon mo ganduɗa ko Abdou Karim Wade kame Halifa Ababacar Sall jeeyde tigui sumgoji paari ɓe mbi ko retour à Sénégal 92 ene wayno de nden caggal nde gonɗa ko on jeynoma oɗon Halifa Sall o jeynoma e wonnoɓe ngal ɗon kuulal L3 L4 ɗi ganduɗa kay kañumen gonti hannde L29 e L30 ɗin ganduɗa ɗen kuule kokkari mo coppal jeeyde tigui ganduɗa koye sumgoji lekkol laamu wadde ɓe mbi ko Halifa rattrapé par ganduɗa ko o par son vote de 92 ene wayno omo jeyno e wonnoɓe ɗeɗon kuule hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi ɗiɗi 1992 ene wayno de ko nden Halifa Sall jeyno e ɓeɗon wonnoɓe ɗum kane tawi nder hello jeenayyi nde jeyne Madiambal Diagne caggal kañum ɓe garti e haare ganduɗa ko wat boniyanka galla haɓare wat boniyanka kono kay trafic d' arme maquis e gazoil ni en accord ene wayno ɓeɗon hoyreɓe ɗiɗo cifodiriya oɗon ngal ɗon nanodiral fi o ganduɗa ko haɓade terrorisme wadde junggo e fandu gam de rewtude ganduɗa ko ɓen waɗi boniyankoɓe e nder dunde Afrique ene wayno de hoorejo leydi Mauritanie on mo wuddu hoorejo leydi Sénégal nandire ɗum ɗon ɗum ko caggal nde hoore ɗen ni yilli to Mauritanie ɗum ko heccanke kikkiɗe tigui wonno hande o noon Macky Sall cap sur Dakar kalen en ganduɗa koye jeyde les échos ene waɗi ɓe gatti ganduɗa ko oɗon plainte mo o Ousmane Sonko winduɗo faade Mamoudou Diallo e alhaali ganduɗa ko oɗon titre foncier mo hollitno ɓen ñaami koppereje jonde ene wayno noon affaire de 94 milliards capanɗe jeenayyi e nayyi milliards wonno ko Ousmane Sonko namdi ɗo e wadde plainte mum ɓe mbiide ko hanki fonno wonde ganduɗa ko Ousmane Sonko daroti yeeso ɓeɗon walla mbiyen oɗon alhaali haale kono de cour d' appel o waɗi débouté Ousmane Sonko ɓe koli tigui wadde refusé wona tigi kanko woni foti jogade coppal windude plainte faade tigui mabɓe ene wayno ɗum noon e tawi ɗo ɓe wi ko la chambre d' accusation confirme que le faux juge Samba Sall dans son ordonnance de refus ene wayno windino on ko adden yalta ɗum windino Ousmane Sonko ala ngal ɗon coppal wadde mbiyen ɗum laataki ganduɗa ko Ousmane Sonko ɗen koppeje namno Mamoudou Diallo eɓen wondimo alhaali titre foncier gam kay ɗo ganduɗa ɓe koliti o jeyaka hen il n'est ni de près ni de loin ɗum tagui o ala coppal hujjikinantaɗe ɓeɗon chambre ganduɗa kay ko ɗo e protocole d' accord ɓe garti hen ene tawe tigui ganduɗa koye hello joeɓo walla mbiyen hello jeeteɓiɗi ndeɗon jeyne ene wayno koye oɗon fammi cottal balle min jilli oɗo subaka consensus mo gonɗa alhaali jogorɗo ardade fédération sénégalaise de football ɓe mbi ko le grand bara yego qui se trame à la fédération sénégalaise de football ene wayno de ɓeɗon worɓe tato woni maître Augustin Senghor Mbaye Diouf Dia wondude Sayer Seck mbaddi junggo e fandu gam kay oɗon consensus ɗum tawi nder ndeɗo jeyde beele de jogorano wonde protocole de rabat ɓe mbi ko les 4 candidats en réunion lundi prochaine pour des conclusions définitives ɓe nayma joddo ganduɗa kay koye réunion paaɗo beele de keɓa tigui ganduɗa ko tonggui walla mbiyen tonga wattamma gam kaya ɗiɗon ko adi ɗiɗon sungoji fédération sénégalaise de football en gari e jeyde laasa ha joni de ene tawi hen ganduɗa ko alhaali jillu hoorejo leydi to Mauritanie ene wayno Macky Sall heeɓi fartague tigui sifodirde e ɗeɗon alhaali awo faade leydi Sénégal kam e leydi Mauritanie woni noon weltare wonande nguɗon goomu kapsa ganduɗa tigui yoni ngal ɗon filtere ngal ganduɗa président Macky Sall ƴetti ɗum to rewoyi woodi boowe caggal kaɗon haala e nder ndeɗo jeyde hello mabɓe jeegom en tawi hen alhaali covid 19 le syndicat des médecins
ɓeɗon ɓe ganduɗa ko gowmo tambingo walla men hujukinantoɓe médecin ji ɗo e nder leydi Sénégal koliti tigui ɓesgu ngu alay saago hatte dente ɗe ɗum de ne jeeya ko wawi rewtude brosse covid 19 kono kay ko wawi ustude kawuji jokkude e montude ɗo e nder leydi Sénégal ɗum ne tawi nder haali jeegomo ndeɗo jeyde las jeyde l' observateur ene wayno arti koye alhaali oɗon troisiéme vague covid 19 ɓe mbi ko alerte rouge jertinde ɓesgu Sénégal kono kay andinde ɗumen rafi o nena doga dartaki nene layene jokki yoɓade pitale ha joni ɓe mbi ko plus de 40 malades sous oxygène toutes les lits réa covid occupé ene wayno noon kala dadɗuleji ɗi ganduɗa réanimation walla mbiyen ɓen tampuɓe oɗon brosse covid 19 ɗeɗon dadɗuleji kala kiɓɓi walla mbiyen natti tigui ganduɗa ko wawde bismade en natti tigui jogade ganduɗa to mbaɗɗen ɓeɗon ñawɓe ɗum ne tawi nder heɗata tabo kono kay ɓe kolliti ko 28 000 cas à Dakar le Sénégal dans le peloton de tête de la sous-région ene wayno de ɗo e nder ganduɗa ko jiwnuji kala ko Dakar ardi ha joni ɗum ne tawi nder heɗata tabo ɓe mbi ko troisiéme ganduɗa ko dose o noon ganduɗa ɗo kala neɗɗo o hokkata ko dose ɗon ɓe kolliti variant delta o doole mum walla mbiyen forgol mum delta ɗum ɗo ganduɗa ko dose uji ɗi mbawa jaggudemo waɗi sababu noon ɓe mbi ko troisiéme dose probable contre le variant delta kono kay variant goɗɗo nene ara momo ganduɗa ene addani ɓe kuulol no feewi o wiyete ko lambda ɗum ne tawi nder ndeɗo jeyde ganduɗa tawete koye hellomoɓe tataɓo kamɓe jeynekoɓe l' observateur jaɓaɗen jeyde guendirde le soleil no Amadou Moussa heewidene soldat tombé au combat une maison à leur famille à partir de janvier 2022 ene wayno ɓen kala ɓe ganduɗa ko dadiɓe walla mbiyen soldateɓe leydi Sénégal ɓen kala ɓe ganduɗa ko yannoɓe walla mbiyen fiɗanoɓe e nder kay yiyande jano ngolwole ene wayno ɓen kala maɓe keeb fattange galleji mabɓe walla mbiyen famille ji mabɓe so tawi ɓe guuri walla ɓe guurani famille ji mabɓe ma kokke galleji kono kay ɗum jogori wonde koye nder hitande janvier 2022 no tawi helle sappo e goho ndeɗo jeyde le soleil ene wayno caggal kan noon ɓe gaari alhaali baroji men leydi Sénégal pettoɗe to caggal leydi ko wayno Pape Makhtar Sarr Kalidou Koulibaly Boulaye Dia e Keita Baldé ɓe mbi ko les lions mettent les marchés de transfert en ébullition ene wayno noye alhaali mercato baroɗe leydi Sénégal jeeya hen kono hay hon fuɗɗiɓe yaade ha joni hollo jokkuɓe e jaamede ɗiɗon jayde Dakar Times oɗo subaka alarba ari koye ganduɗa ko projet nouveau projet de loi contre le terrorisme gam kaya eɓɓore hesere heeɓa haɓare ganduɗa ko wat boni yankoɓe to leydi France ene wayno majorité e opposition lundiɓe e ganduɗa ko jeeyaɓe e landa jooɗiɓe e jappere ɓe kala en baddi junggo e fandu beele ɓe pecco e peeje gam kay rutude ganduɗa ko oɗon terrorisme e nder leydi France e wiide mabɓe noon kamɓe kala mabɓe jogo volonté goto gam kay wadde combattre oɗon terrorisme ɗum ne tawi nder helle jeegomo helle jeeɗiɗo ndeɗo jayde Dakar Times ɗum mbiɗe ko ɗo leyɗele Afrique foti ñambude so tawi ndi intérêt woni comme yimɓe fof yo jaadu kono so tawi waɗani arrangé opposition serno ganduɗa huuɗo laamu kono kay fotani serdade tan e serdade ɗum tawi nder helle jeegomo helle jeeɗi ndeɗo jayde Dakar Times libération no kewi wiide sowona scandale tan ko révélation ene wayno ɓe garti koye révélation alhaali ɗen coffreji jagonoɗe tote Farma Sar coffreji ndewal lawol mo gendarmerie fawno junggo ene wayno ɓe garti oɗo charlatan biɗoɗo Adama Ndiaye mo ganduɗa tigui hokkanno ɓeɗo kilane makko aranoɓe makko so kela nden ko corno wona ceerno noon ko corno par ce que ɓeɗon to garine makko mum tan coffreji to ɗumen o wiya ko jinneji makko ɗi mbaylat ɗen coffreji mbaɗa ɗumen euro dekkiti o foof ko faux billet on ko haalano foof ala ko rewi hen lawol holno oɗon gendarmerie jagguirimo kanko Adama Ndiaye e oɗon assistant makko wondude e garde corps makko biyeteɗo Daouda Fall wadde nden faltano wawi yettede walla nden faltano wawi wadde gueɗe banni ɗum ne tawi nder ndeɗo jande libération caggal kan noon ɓe gaari e plainte Sen1 mo ganduɗa ko sous le coup d'une plainte Sen1 catastrophe sénégalaise ene wayno noon caggal ɓe ganduɗa ko gomol limtidi portuɓe plainte ɗum ne tawi nder ndeɗo jande libération oɗo subaka stade jande coftal ɓalli ɓe gatti e ganduɗa ko guel ɗon kawguel biyeteguel Kosovo Cup après avoir battu le Zimbabwe les Lions à 90 minutes de demi-finale face à la Malawi ɗum ko ngal ɗon potel hande tigui waɗata caggal ganduɗa ko hebdeɓe fartange lappude Zimbabwe bitel jiiɗe gotel ando noon baro kon leydi Sénégal ma huccitire Malawi e ngal dawal kaɓe final beele de yaɓande e demi-finale ko hande tigui jogori wonde kanen tawi nder halle joɓe ndeɗo jeyde sar caggal kan ɓe gaari ganduɗa ko assemblée générale fédération sénégalaise de football jogoro tigui yuɓɓinede le 7 août no ganduɗa kay consensus paraté hier oɗon consensus walla nden nanodiral ɓe keɓodiri kamɓe ɓeɗon candidat ñayyi futur président connu plus tard mardi prochain ɗo e koyne addi ganduɗa ko talata paaɗo tigui tan ɓesgu Sénégal ardi walla mbiyen andi hol jogoro ardade walla mbiyen hol jogorɗo arditade nguɗo groupe fédération sénégalaise de football caggal kan ɓe gaari ligue 1 sénégalaise 25e et avant dernière journée ene wayno noon ñaari tali e usgoré en grand danger aɓe goni noon
cumaji mettude sabu saison o wasde tigi yitande hoore maɓɓe kono kay wasde ɓe darade e nder oɗon saison ɗum tawi e nder hello neɓo ndeɗo jeyde ganduɗa koye stade caggal kane ɓe garti ganduɗa ko attribution ballon d'or 2021 ene wayno ɓe mbi ko de grosse surprise à prévoir Lionel Messi ene jeeya tigi ɓe ganduɗa ko ɓen fodindiroɓe on ballon d'or 2021 kono de ɓe mbi ko Cristiano Ronaldo c'est non beele Cristiano jogorani jeeyede kane tawi nder ndeɗo jeyde kono kay e nataal oɗo mbiɗo leydi Sénégal ummima Ligue 1 fayi toto liggama leydi Espagne o wiyete ko Boulaye Dia ɓe mbi ko vera la Ligue des champions on wawi jogo ganduɗa kay ko fattangui yiyoyde on Ligue des champions saabu winditade mo oɗon équipe Villarreal contrat mo duuɓi joyyi yo sifodire oɗon équipe walla mbiyen on kono mo Villarreal musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo tigui wonno ko tungunɗen ganduɗa kay koye roɓindo jeydeji oɗo subaka alarba en jetti noon kamɓe kala ganduɗa ko rewiɓe gueɗe men eɗen jeeɗa tan ndeɓe jarnotoɓe jaafoto e cumaji ganduɗa nani ton vidéo ji sikki ala ko équipe gana woni caggal wadde coté ɗeɗo gueɗe kono kay hokkudeɓe son e lumiére hokkudeɓe kay ganduɗa e fattangue mbadi kuppide ni ganduɗa ko information dogo leydi Sénégal holtoɓe guuri ene wayno mission walla mbiyen fattangue o mujibo foof ko wadde informé ngol ɗo leñol pulata nde won noon haɓe kadi jine ngol ɗon saabu kala ko kamɓe jiiɗen koye mabɓe pindi deewi wadde ha joni ko jokkandeɓe e gueɗe mbaɗe noon ha joni noon e wadde ɓe ganduɗa ko feccade e peeje beele ɗe ganduɗa kene weeleɓe ko on jokkini ɗum no hannirta ni eɗen calminaɓe eɗen juuraɓe toɓe mbawi tawede e nder duunde Baba Adama e wideɓe yo Allah hokku en fattangue artuɗo janggo e ɗo ndenne kelle kesse gadane jaydeji leydi Sénégal en jetti jarno to karallagal toon wonno toon ko Samba Diop to technique eɗen jetta Mati Mara en calmini juurima musidɓe tedduɓe yo Allah hokku en yiiɗi subaka Allah jarama on